bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhira mon habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar hande oɗo ñalawma dimanche 14 lewru décembre hitande ujunnaji 2025 habaruji men international guitorɗen ɗum noon ko toon Sydney Australie pellodiral waɗi toon au moins ko famɗi fof 16 neɗɗo warama hen ɗum noon kene wiye capanɗe jeetato neɗɗo gañima toon habaruji men toon to États-Unis ma en jaa kadi toon to Washington e tumnade kadi ko kanko rampol ko haali woni ko oɗo sa joni parti démocrate e parti républicain ko mbaɗata ko fate e gerrymandering ɗum noon jogoɗa addude ko fitinaji kewɗi wonande ɗo e États-Unis habaruji men international ko toon to Abuja ono kanko Bachir Diomaye Faye o wawi halfinede gardigu CEDEAO ɗum noon e duuɓi garoji ujunnaji 2026 ha hitande ujunnaji 2030 donc e nder message mo windi o holliti ko teddungal mawgal wonande Sénégal ma en jokkodir kadi e Tijani Niang ko fate coftal ɓalli ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhira mon gonɗen joni ko waktude sappoɓo ɗo e Mason Ohio toon to Sydney Australie ɓe goni ko yinne 2h kikiɗi toon to Sénégal ɓe goni 3h du matin no habaruji mon ɗemgal Pulaar ko no mbiɗen gardini habaruji men ni kiɗoɗen habaruji men hande ko habaruji international ɗum noon ko pellodiral bangal toon to Australie ɗum noon to wiyetengo Sydney tumnade habaruji jaltuɗi kadi ko publisa e BBC CNN e galleji janiyankoji kewɗi ene wayno ko neɗɗo goto kañum ɓiyum garin toon to wuro wongo son to Sydney ɗum noon koye gueƴ kadi ene wayno on saaha ko yimɓe kamɓe juif en ɓe gonno toon koye feeto mabɓe feeto ngo kadi mbiyata ko cannuka ɗum noon tumnade hande ko yalti ono kamɓe ɓeɗo arɓe felduɓe gari ko fendude toon koye ma tufde wiyetede Bondi Beach ɗum noon wayno ko neɗɗo e ɓiyum tumnade hande habaruji jalti neɗɗo jaarowo 50 hitande en e ɓi ko jaarowo no gasine hitande ko kamɓe ƴifti périlaji pelli ɓeɗon oɗo sa joni ko tumnade hande ko anda hono kanko babiraɗo o maayi hen ɓiɗɗo o noon oɗo sa joni nene nangga donc kene wiye 16 neɗɗo ɗum ko yimɓe wiya tinaɓe oɗo sa joni ko maayi ɓen gañiɓe hen ɓe nene gabbo kene wona capanɗe jeetato neɗɗo ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Australie laamu Australie kamɓe kadi États-Unis eɓene continue e kamɓe Israël eɓene jokkodiri pour ko fate enquête ko holko addi ngal ɗo pellodiral siftini ɗon tan ɗum ɗo kadi koye feetoji mabɓe kamɓe juif en toon to Australie e poti eɓe mbaɗa ɗum hitande fof donc tunade hande habaruji surtout ɗi radio France haali ene wayno ko e oɗo ñalawma toon to oɗon ndeɗon tufde kadi ene wayno koye kadi temedde ɓe en jogui aada mumen arde toon ɗum noon pour fedde feeto mabɓe kamɓe juif en wiyetengo cannuka ngoɗon feeto kadi ɓe mbaɗa ɗum koye tufde maayo gueƴ feeto ngo fuɗɗi ko subaka law kono ene wayno ko à partir de 6h mabɓe kikiɗi woni kamɓe felluɓe ɓe gaari jan toon oɗo sa joni ene wayno ko yimɓe heɓe ma hen jeeyan cukalon to ko son e jeeyan mawɓe kadi wawi wonde foof ene wayno ko kanko gardiɗo affaire étrangére mo États-Unis o wawi jokkodirde kadi e gardiɗo affaire étrangére mo to Australie e kadi ɓe mbawi haalde haalluji kewɗi ko pour wostodirde ko fate holko kamɓe États-Unis koɓe ballata surtout ko fate enquête oɗo sa joni e ɗeɗo caɗele baɗɗe toon to Australie hande pellodiral ngal kadi ɗum kay ko hunde teskitade tumnade kadi e sondageji taw ko CNN waɗi ɗum walla NPR waɗi ɗum ɓe mbi wonde ko gila kanko laamu makko Donald Trump fuɗɗi walla gila laamu makko adan e wayno ko kanko yimɓe jogui walla yimɓe haɓeteɓe jogade haqqe jogade périlaji sibabun ɓeɗon haari mumen goni e wayno ko pellodiral ngal ko ɓeydi ɗo États-Unis ɓeydi kadi to e aduna he ɗum noon e wayno ko ɗum woni artirten toon to pellodiral bangal toon to Rhode Island ɗum noon e wayno ko hanki university Brown University gonɗo toon e wayno ko kanko pellannoɗo tumanoɗo ko kañum felli o e wayno o nanggama ɗum noon siftini ɗon tan ko yimɓe ɗiɗo mayini hen oɗo sa joni yimɓe jeeyano en goni hôpital ha hande cellani kanko Donald Trump kadi e nder konngudi ɗi o yaltini huccini duwowuji makko wonde ɓeɗo ɓe cellani yo keño cella kono kanko pelluɗo o kadi ne wayno o sifama o jeeya ko Wisconsin kanko hoore makko yara ko duuɓi 24 kanko kadi wiyama wonde ko ala fof ko nodimo université kono noon ene wayno ko meeɗi kanko hoore makko wonde e armée
mo États-Unis ko wonde fof anda ko holko sababu pellugol makko kono noon e wayno ko hôtel ɗo tawa ɗo nangato tawa mo jogui toon pistolet mo jogui toon kadi fitel mawɗo hawna ko ɗiɗo ko goto men hutorno to o hutorno nde o felli toon to oɗo université Brown University. Donc hande koɓe kaali tan e wayno ko kanko tumaɗo o yarata kan mbinɗen ni ko duuɓi 24 inde makko ko Benjamin Erickson o ɗum no jeeya ko Wisconsin. Donc tongnade hande enquête jaltinaɗe ɗum noon caggal nde CNN kañum hoore mum jokkodiri e yimɓe FBI wonɓe toon siftini ɗon tan ɓe mbi kadi wonde ko yimɓe FBI ɓe jiiɗumen en gonni toon to galle makko kanko mo honno kanko oɗo tumaɗo kañum felli. Donc tungnade hande ko CNN haali mi mbi wonde ko enquête holli wonde ko kanko Erickson en wayno o ɗanni ko ummi toon ko Wisconsin o faade toon to Rhode Island e nde o yahata Rhode Island nden omo jogui perlaji makko ɗi jogui ɗi. Donc tungnade hande enquête o kamɓe police nde ɓe gari toon to hôtel mo wonno to hen ne wudditaniɓe damal ɓe namdimo holto wonno e ñalawma fof walla jamma fof o haalniɓe ko ɗon wonno kono e wayno ko tungnade kadi e karallagal technologie mo ganduɓe FBI ɓe jogui ɓe mbawi wiide wonde ko téléphone makko mo jogui o kañum horum yehino nokkuji ɗo pellodiral ngal waɗi ɗo ɗum noon kadi tungnade konngol gumigol kanko directeur Kash Patel ko wawi wonde fof en wayno oɗo sadio joni ko nangaɗo caggal nde yimɓe ɗiɗo maayi pellugol bangol toon to université gonɗo toon to Rhode Island mo mbiyata Brown University. Habaruji men États-Unis hande hono kamɓe républicain je gardugol makko kanko Mike Johnson en wayno ko ñande aljuma ɓen ɗo ɓe jaltini kamɓe koye maɓɓe plan maɓɓe mum jogui pour assurance bawɗo lomtade ko mbiyata aka ɗum noon aka noon sifti noon ko assurance jeeyaɗo e ko Obamacare mo Obama kañum hoore mum e laamu mum wanno ɗum noon kanko Mike Johnson e nder kadi yamirore administration Donald Trump e koɓe wiya ɓe goni koye wadde peeje fof beele kala ko fati Obamacare no wasa wotede sifti noon tan e nder journée ji men ɓennuɗen wiyanoma wonde ko ne républicain ji ken ko moins famɗi fof sappo e ɗiɗi neɗɗo gabbima démocrate en pour beere wallude oɗo assurance walla oɗo assistance médical gummiɗo e Obamacare beele ne wawa ɗaccede wonno ɗon ɗo e duuɓi tati garuji ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mike Johnson o wino wonde komo wadde plan makko hawnaki noon oɗo plan ene est ce que ne jogori wotede walla ko plan mo démocrate en gaddi o mo républicain puɗɗi abbitade oɗo saha joni jogori wotede ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Mike Johnson e gueɗe ɗo haalde o wi wonde ko plan makko e ɓuuri famɗude kalis e ɓuuri kadi hawnaki wawde wallude américain ji kono noon tugnade hande démocrate en tugnade kadi ko woni républicain ji kewɗi e mbi wonde ko Obamacare tawde ko kañum wonno ɗon ko ɓooyi e kadi ko oɗon plan ɓuuri andede hawnaki américain ji kewɗi jiiɗi ko ummunade oɗon plan ko wawi wonde fof hawnaki yontere nde ko addi 24 décembre en wawma ande hen so tawi goto e ɗiɗo plan ji nawe toon to sud représentant pour votese. Habaruji men États-Unis politique cekkitorɗen ko kanko konngudi makko kanko Rand Paul jeeyaɗo toon ɗum noon ko sénateur jeeyaɗo toon to Kentucky e nder konngudi ɗo haali kadi ɗum noon ko taw mo wari to chaîne biyeta NBC News ɗum noon won fotte journaliste biyeteɗo Christian Walker e nder konngudi ɗo haali wi wonde ko oɗo saha joni hono kamɓe républicain démocrate en koɓe mbaɗata ko en oɗo saha joni hutorade peeje biyeteɗo gerrymandering noon e wayno ko hutorade peeje politique pour ƴewde jingande won parti ɓurde hewde yimɓe e nder état bawɗo wonde fof o wi ɗum ɗo ko hunde jogorno addude caɗele wonande kamɓe américain ji ɗum noon so tawi e balɗe garoje par o wiide makko kadi ɗum ɗo ko jogori addude fitinaji ɗum noon ko siftinde on toon kanko Donald Trump e nder kadi nde fuɗɗi laamu makko nde no ko kanko yamirno walla ko kanko gembuno hono Texas yo fuɗɗo wadde gueɗe batuɗe e ɗum ɗon pour waylude holno foti républicain mbawi wiyede wonde ko kañumen ɓuuri kewdi toon to Texas taw démocrate en kala ko wiyete minorité en jogotako toon ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa caggal mum kamɓe démocrate en ɓe puɗɗima kamɓe ne wadde ɗiɗon planche ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Rampol e nder halluji ɗi waali o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde jogoɗa addude fitinaji ko siftini ɗon tan hono kamɓe Illinois kamɓe koye maɓe mbino so tawi Indiana kañum horumi rewe ɗeɗon peeje kamɓe koye maɓe mbatta gueɗe mbaɗ noon waylude plan pour wiide hollude wonde ko kamɓe démocrate en ɓuuri hewde toon to Illinois ɗum ne ittude kala minorité républicain ji gonno toon ko wawi wonde fof ene wayno ko dumum yontere ɓinde hono kamɓe républicain ji sarɗiyankoɓe wonɓe toon
tonto Indiana ene wayno be mbawi continue wasi doftade kongol Donald Trump haysindo Donald Trump wini wonde ko kala mo rewani e wajuji mudum pour wallu bele plan burgol républicain tonto Indiana ene wawa voter ene wayno ko kanko election ngaji garoji primaire mawo jeewo kala républicain calido wadde dum don mawo jeewo gembude républicain goddo candidat benen lomtom ko non ko way wonde fof kambe sadiyankobe jeeyabe sonto Indiana e surtout républicain en wayno do sa joni be calima ko Donald Trump yu fof en wayno ko be ngultime waylude kambe no holno foti yimbe républicain et démocrate ko fate kewin ton foto wonde tonto Indiana ko du wadi kambe Illinois dum non sibabunde dum don tumnade kongol makko kanko Fritz o wonde ken wayno wado sajon kala plan mo be jogino pour waylude kewendi démocrate en par rapport républicain pour beydude yimbe yahawbe tonto Washington en be kayiti wad ko ay won fof en wayno ko kanko ampol o dum do fof ko peje ni jogorade mo jiti non kadi ko yenni ko démocrate et républicain fof si babu no dogante dido hareji habruji men international and tonto Abuja en wayno ko kambe leydel keddide CDAO be mbawiri rendu ton dental mabbe ton kadi ko halde ko fate dido kudditaji badoji tonto Afrique surtout en kisal leydel gonde tonto etaji Sahel siftin don tan en wayno ko buri hewde tobbe de be ngiti halde ko fate kuddita baddo tonto Guinea Bissau siftin don tan wodo kuddita kadi ko baddo jofnde ni nyalawma mo ganda kambe Guinea Bissau be mbiyano mabbe kalane résultat ji election ngaji présidentiel bando ton dum non siftin don tan ka wodon sakari ko kanko Umaru Sisoko Mbalo ko kanko wonno candidat mo ganda en yinno jew hebde deuxième mudum mandat donc o fodondira noko Fernando Diaz kanyum hodum ko burdo loddude e ko fate yimbe lundibe lam taw goto mabbe fo wadi déclaration ngaji wiide wonde ko kanyum gañi ko wonde fo en woni kambe militaire uji dine en nyande alarba e ngari be mbi wonde be kefti laamu dum no wayno ko Umaru Sisoko kanyum ko nangam ko way wonde fo en wayno ko jango mudum hono kanko Umaru Sisoko wi'a wona warti Dakar of tiagal mo fayti ton to Congo Brazzaville e tiagal mudum fayti ton to Maroc ton sorni odo sajon ono kanko Fernando Diaz non e wayno ko gile den kanko ne wi'a wonde ko ton to Nigeria jabi jobatem donc ko way wonde fo en wayno ko jonde mabbe ton kambe CDAO ko haalde ko fate kuddita baddo ton to Guinea Bissau e se yewde kadi hol peeje be jogi odo sajon pour wawde forsude be don wonbe son pour bele ne gartira laamu gu e juudi civil e surtout kadi ni jeewa haalde woteji di résultat ji woteji holno mbano e kadi jewde holno ko fate no jam dañira ton donc siftin don kambe militaire uji artibe ton to Guinea Bissau en wayno be bismaka ton e boto kambe Guinea Conakry aussi be bismaka ton to CDAO donc siftin don tan ko leydel kewde takkide odo sa joni hono dedo leydel CDAO walla gonbe hakkunde men kambe militaire uji ngarti dum ton dum non en jaa hen kadi leydel jiade fedde wiyetena AS ko alliance des états du Sahel tawni jaa hen Burkina Faso Niger e kambe Mali kono ni jaa hen kadi leydi Guinea kanyum wodum ko militaire uji ngarti ton taw jaa ka AS kambe leydel tati gadande en yaltube CDAO dum non ko leydel JAS kono kambe Burkina Faso Niger e kambe Mali kono leydi Guinea kanyum horum yaltani en taw kono non woni ko sanction ngaji sibabunde kambe Guinea nabe jaba nartide so laamu juude civil dum woni kadi en wayno ko kambe Guinea Bissau odo sa joni kadi tuggi kuddita on wande ko be wada be sanction ngaji kala pelle de ganda jiade CDAO walla gomuji mudum walla oya odo sajin ko be sanctionado ko wonde fo en wayno ko kambe renduɓe ton kadi li kadi ɓe mbi wonde ko en wayno ko ɓeeɗo waɗɓe ton kudditaɓe en noon ko jeyaɓe hen e walloɓe ɗumen foof maɓe mbaɗa sanction ngaji patuɗe ngal fate mumen e kadi en wayno ko oɗo Sadio hono kanko Bachir Diomaye Faye ko kanko continue ardinede walla halfinede ko fate holno ƴewtuno jaam dañira ton tumnade kadi e habaruji gumiri ton kamɓe Sénégal kamɓe kadi cuɓayoɓe gardi oɗo Sadio CEDEAO ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ha hitande ujunnaji ɗiɗi e capantati ko way wonde fof e kanko message mo waɗi kanko Bachir Diomaye Faye o wi wonde ɗum ɗo kadi ko teddungal mongal wonande leydi Sénégal pour hoolede e halfinede gardigu CEDEAO habruji men international hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko émission mo ganko ambassadrice mo France mo waddi en radio Sénégal ɗum noon e wayno ko émission o kadi
kadi ko biya dum ko en vérité hono kanko biyeteɗo Christine Franch ene wayno jaabima question ngaji kewɗi o jaabima kadi namde kewɗe ɗe ganduɗa ne arti surtout en ko fati oɗo sa joni hono kanko ko haala makko kanko Yacine Fall ɗum noon ko wiide wonde ko Sénégal naɓe kañumen koye men ene wayno ko kala yimɓe ɓe ganduɗa fonnoɓe ittede Sénégal nawete toon to France ko mbiyete extradiction ene wayno ko kamɓe koye mabɓe ɓe jogorani rimɗinde ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kamɓe Sénégal kadi ɗaɓɓande ɓe mbanno pour wonde hono kanko Madiambal Diagne gonɗo toon to France oɗo sa joni moɓe ɗaɓɓuno hono gouvernement France mo yo artir ɗum e leydi Sénégal sibabude takka bonandeji cour d'appel gonɗo toon to Versailles continue hande ɗaɓɓude ummade toon to Sénégal ko fate preuve holko woni sababu ene wayno ko kanko Madiambal Diagne holko waɗi ha keno mo nawte toon to Sénégal ene wayno ko kamɓe Sénégal laamu Sénégal ɓe beltaki hen no fewi wonde ɓe ene wayno ɓe dartini won gueɗe won ɗum noon ɓe cuɓi oɗo sa joni ko kamɓe koye maɓe wattade ɗum noon wattade nde kadi en jeeya hen kanko Yacine Fall holko haalno wi wonde ko ene wayno ko kamɓe leydi Sénégal e surtout justice mo Sénégal kamɓe ne ene wayno ko kala ɗaɓɓade waɗanode ummade toon to Sénégal wonno yimɓe criminel français ji artire ɗum toon France ene wayno kamɓe koye maɓɓe ene wayno ɓe jogorani wadde ɗum ɗon ɗum noon e kanko konngol makko kanko ambassadrice mo France o haali d'abord o wi wonde ko omo siftini wonde ko France o wi wonde e toon to France cour d'appel gonɗo toon to Versailles ko kañum hoɗum tan jogui bawɗe wawde nawtude yimɓe ɗum noon so tawi demande waɗama ɗum noon kadi o haali o wi wonde ko ɗo ɗo ɓe jarata ɗo en hay goto meeɗani salade taw pour gartirgol hono Madiambal Diagne kono noon e wayno ko tawde justice mo France ƴeftani décision taw ko fati ɗum wona hunde nde ganduɗa en kamɓe dole exécutif ɗum noon ko gardingo France ɓe ko mbawi wadde hen donc mi wonde ko délai mon dokkaɗo oɗo sa joni o wonande ko fati en procédure holno kanko Madiambal Diagne ɗaɓɓande Sénégal pour yo artir toon to Sénégal oyi ɗum ɗon e wayno délai o ko normal oyi donc ene wayno ko siftini tan wonde ko kamɓe France aussi won ɗaɓɓande ɓe mbanno ɗaɓɓande nde mbaɗi ɗum ko guila hitande ujunnaje ɗiɗi nogas ɗiɗi kono noon ha hande yimɓe ɓe ɗaɓɓuno walla neɗɗo mo ɓe ɗaɓɓuno yo artir toon France ha hande ene wayno gasani donc ene wayno ko kanko hoore makko o haali o wi wonde ko ɗum ɗo kala ko foti kala ko woni affaire justice ɗum ala ko nawdi ɗum e kala affaire politique kono jokkodiral gongal hakkude France e Sénégal ɗum ɗo fof ene wayno fotani jogade hen impact miijo makko ɗum ɗo fof ko ala kadi ko jogorde dillinde ko fate en diral walla jokkodiral gongal hakkude leyɗele ɗeɗo ɗiɗi oy donc o siftini tan o wayno position mo pari ko alay sago kamɓe France ɓe pada décision mo justice waɗi donc justice mo France kañum hoore mum ma ƴeftu décision e kadi kañum hoore mum ene woni indépendante justice mo France jaɓata jamais ƴeftude kawuji sibabude influence donc ɗum ɗo ko siftini ɗon tan ko kanko Madiambal Diagne gonɗo toon to France ene wayno ko takkaɗo gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe justice toon no France ɓe mbi ɓe paamani ɗeɗon gueɗe donc ɓe mbaɗi eɓe paadi ha ko wiyete preuve aji gadde mabɓe pour wawde ƴewde ko fate Madiambal Diagne siftini noon tan ko ñawore makko kadi udditinama ha mois de février hitande ujunnaje ɗiɗi nogas jeegom habaruji men international cektoɗen ko toon to Égypte tugnade kadi ko winda toon to Upper News hono kamɓe leydi Égypte ɗum noon ko ministre mabɓe toppitide ko fati culture ɓe mbi ne wayno ko oɗo ñallawma dimanche ɓe mbawi gasnude matude hono ɓe mbawi matude statue goto e yimɓe pharaon en ɗum noon ko neɗɗo moɓe mbiyata wiyete ko amen Hotep Tataɓo laaminoɗo Égypte ma won joni duuɓi ujunnaje 3,4 ɗum noon e wayno ko kanko hoore makko matugol ɓandu makko walla matugol statue makko nangi kene ɓuuri duuɓi 10 ɗum noon ko kamɓe archéologiste en wonɓe toon jokkodiri pour wawde wadde ɗum ɗon ɗum noon e wayno ko statue ji ɗiɗi tugnade hande ko habaruji gomiri toon ɗiɗon statue ji kadi koye laamu makko kanko oɗo jeeyaɗo e famille pharaon ɗum noon laaminoɓe toon to Égypte ma won joni ujunnaje 3,4 ɗum noon tugnade hande ko habaruji gomiri toon ɗum ɗo fof waɗi ma wallu Égypte kadi kañum hoore mum faggade sibabude ko ɓuuri hewde touriste en araɓe toon jiiɗi ko yiide ɗiɗo statue ji taw ko gueɗe mahaɗe gila ma won ujunnaje 3 walla ujunnaje 4 joni taw ko yimɓe pharaon en
bandiraɓe sehlaɓe toɓiraji jowol sare cakkitorɗen habaruji men ko jokkodirde Tidiane Niang goto joddiɓe en toto Nouakchott o rokka en ko jogani en ko fate coftal ba Tidiane Niang bisimilla. Jam hira mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio wol sare gadorɗen kabaruji men coftal balli koye nder leydi Mauritanie jencude championnat foot hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom diɗɗal a kihiɗe hanki ñalngu ɗimmu kippu cide kañum heeɓi polgue yesso kippu jolol taw ko logginayi loggi tati calgu kañum heeɓi fartange yesso kippu sorimale loggi tati e ndiga bogge escal kañum heeɓi polgue yesso kippu rinjaw loggi ɗiɗi e loggol gotol hayre mbar kañum heeɓi fartange yesso kippu bogge bas logginayi loggi ɗiɗi kippu ganki jeeri kañum samti kippu garlol loggi jeeɗiɗi e loggol gotol championnat foot diɗɗal be kihiɗe hanki kippu dawlel kañum heeɓi polgue yesso kippu liksayba loggi joyi loggi tati dubango kañum heeɓi fartange yesso kippu sincane jama loggi joyi loggi ɗiɗi mbañ kañum heeɓi polgue yesso kippu tekan loggi ɗiɗi e loggol gotol jowol kañum heeɓi fartange yesso kippu jingue loggi tati e ndiga kippu falakome kañum jaɓɓino kippu saye potel ngal wawi gase ko ɗekki 3 partout jencude championnat mo leydi Mauritanie Super D1 kihiɗe hande 9e journée kippu ASC Police kañum jaɓino kippu Nouakchott mo académie ko Nouakchott mo académie wawi heɓde polgu loggol gotol e ndiga loggol Nouakchott académie wawi addude ɗum ko biteɗo Hamad Diar ala 39 minutes kihiɗe hanki to stade municipal mo Atar kippu FC Zaidan kañum heeɓi polgue yesso kippu Kaydi FC loggi nayyi loggi tati pottitte kihiɗe hanki to stade Cheikha Boydi kippu ASC Douane kañum jaɓino kippu FC Samal ko FC Samal wawi heɓde bolgu loggi tati e ndiga to stade olympique mo Nouakchott FC Tabrak Zeyne kañum hewdirno kippu ASC Gendarme ko ASC Gendarme wawi heɓde bolgu loggi ɗiɗi e loggol gotol Media Info Sport e gardugol Seybani Ba kihiɗe heccankiɓe juɓɓini ko fate jeenaji award 2025 meilleur joueur hokka ɗum ko biteɗo Cheikhna Semega meilleur joueuse woni debbo ɓurɗo wawde fettude nder leydi Mauritanie hokka ɗum ko Leyla Bilali Bou meilleur buteur championnat mo leydi Mauritanie hitande ujunnaji ɗe nogas nayyi hokka ɗum ko biteɗo Cheikhna Semega meilleur gardien hokka ɗum ko Abdourahmane Sarr jouannoto Nouakchott King meilleur entraîneur hokka ɗum ko Babacar Ndiane Diop meilleur joueur ko fate Mourtana joueur to caggal leydi hokka ɗum ko Aboubacar Koita meilleur jeune joueur hokka ɗum ko Ahmed Bilal e biteɗo Ebi Samdine meilleur joueur to caggal leydi debbo Mourtana joueur to caggal leydi hokka ɗum ko Tako Jabira meilleur club hokka ɗum ko Kippu FC Nouadhibou meilleur joueur ko fate joueur to championnat mo leydi Mauritanie taw ko mo jeeyaka e leydi Mauritanie hokka ɗum ko Eric Diomandé trophée de l'excellence hokka ɗum ko gardiɗo fédération mo leydi Mauritanie Ahmed Yaya trophée d'honneur hokka ɗum ko paix à son âme Petit Sall hokka oɗo trophée meilleur arbitre hokka ɗum ko 2 arbitres Dehan Bed biteɗo Aissata Lam jayndiyanki e sportif ɗokkaɗo ndiɗo jeenari ko biteɗo Hamed Limam ko fate trophée d'honneur hokka ɗum ko Ebengue wonno entraîneur ko Al Hilal mo Soudan jouanno championnat mo leydi Mauritanie Cheikhna Semega jouanno to Kaydi FC jouo ndeɗo hitande to kippu Al Said championnat mo leydi Jordanie e ndeɗo hitande Cheikhna Semega o fetti 12 potital o marki 10 buts o waɗi 2 passes décisives kanko woni meilleur buteur championnat mo leydi Jordanie yencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi Angleterre Aston Villa kañum heeɓi polgue yesso kippu West Ham taw ko loggi tati loggi ɗiɗi Nottingham Forest kañum samti kippu Tottenham loggi tati e ndiga Manchester City kañum yeehe nder tere Crystal Palace fi ɗum loggi tati e ndiga Ligue 1 français pottal gasngal ko ɓoyani ko Olympique de Marseille to Vélodrome kañum heeɓi polgue yesso kippu ASC Monaco loggol gotol e ndiga championnat mo leydi Espagne pottal gasngal ko ɓoyani ko Real Madrid kañum yeehe nder tere Deportivo Alaves fi ɗum loggi ɗiɗi e loggol gotol Coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi jogori fuɗɗade ko nogas go nduɗo lewru gonɗen ha wona 17 lewru décembre hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom e ma joué nder guure jeegom en tawe hen Rabat Casablanca Fes Marrakech Agadir e Tanger ko sitinde bandiraɓe match ouverture jogori wonde ko 21 décembre hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi so woni 19h GMT pays organisateur Maroc ma hiwidiri kippu Comore ñalawma hanki
to laamorgo leydi Sénégal Dakar hono keblo kippu leydi Sénégal Pape Thiaw o ƴetti dogol nogas e jeetati petto ko fati regroupement équipe nationale mo leydi Sénégal jogori fuɗɗade ko ñalawma janngo altine 15 lewru décembre to Diamniadio. Kippu Égypte ƴetti fate pottal cehilagal ngam heɓanade coupe d'Afrique wonnata ko ñalawma talata ne hawra e 16 lewru décembre hakkunde mabɓe kippu Nigéria so woni 18h GMT. Kabaruji men cofsal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde fof. Tijani Ñanga jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogan noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma dimanche 1 lewru décembre hitande ujunnaji ɗi nogas joyi gasi ha laaɓi ko musidɗo moon Amadou haalta e moon ballodirɗen hannde habaruji meɗen ko Tijani Ñang to banggue coftal ɓalli e Foutanke Diaw kañum woni directeur programme radio Jowol Sare ɗum noon yen mbaɗa jaam ha jangkore on jarama.